the TV. Tit on the TV. Edige du tit on the coin. Musibe tedube hedi berada ko ngurdam badrabe yebi on ko be tit on the TV. Tiagal ngirtuden ba jirigi do do lato roka jare hada jare kanko ni waramane julene baju uraysian ko be timoda na babe ndol makka mo yimbe jineji tagras bobo non non pa gorten mono jeje tode fewde enene baba ndura den halifa be dini e halifa be ngi dawrugul e tawno kala ni jida horo no bubri won hore won wono me ngi sigi musibe hande koy fannu mo jidden nayorade ko fewte bangi dewle en yewi en yewtindima e dar odo saha mo gonden ina wayno wiyetebe ko nde ko kanyum en woni celebrity en woni yimbe jogibe inde e nder leydi ndi hewbe mabbe so tawi wonde en anata kodorde gonata wadde ko gonata ko wadde influencer sukabe e rewbe be kadi sukabe rewbe be e koy men ko kanyum en jabi wadede influencer ne tawno hande e nder leydi ndi en yeyi ha do gandanɗa hoore ma so tawi a pari pour rese debbo alay saago yahata ɗo jogui million ngaji e nder compte ma walla yahata ɗo jogui terrain walla yahata ɗo jogui pari or walla yataw aɗa jogui outoji ɗi tottirta tigui rigui ha joni ɓeɗon rewɓe ko ɗum woni slogan keso moɓe gaddi kadi so pari aussi ɓe mbaɗa ɗum médiatisé telle sorte que aduna allah foof e yiyat ɗum kono haɗani tan eɗo banggue dewgal ko programme uji samedi programme uji dimanche programme uji altine talata alarba toute la semaine ene wayno koy mariage joomen gonata kono mo didi artude seeda yidde aussi famminde yibbe be dewgal wana matériel tabitinde dum dewgal wana koppareje tabitinde dum wana million ngaji badereedi hendi wana tereji totirteedi hendi wana parir oraraji tottirteɗi hen ɗi wona autoji tottirteɗi hen ɗi dewgal ko yidde tabitinde ɗum dewgal ko respect tabitinde ɗum dewgal ko communication tabitinde ɗum ganda holko woni foddam mi anda holko woni fodde ma ɗo debbo foti haadde haaɗa ɗon e gorko mum ko gorko foti waɗande debbo waɗana ɗum tigirigui ha joni debbo mum kono noon yoyɓe ɓe gartu caggal an aɗa jogui aɗa wawi ɗa hattani ko jiɗɗa foof aɗa wawi waɗande debbo ma je suis d'accord mboɗa yaadi hen kono noon kala kaɗa waɗa yo won e sutura ne tawno won jeeɓo walla won debbo goɗɗo battuɗo tigirigui ha joni e debbo ma hakkille nana huccite hen sikkata wonde ko so tawi tottaka oɗon matériel walla e ɗeɗon koppareje sikkata ko resaka joni noon tagimi wonde wadde insister yoyɓe ɓe mbaɗa ɗum e sunde mbasa wadde ɗum e weñde on jiɗɗo dañani kadi ko jiɗɗa ɗo ene gasa taw jiɗɗo ɗum o ala ɗum ɗon so tawi o yi ɗum ɗon o yi oɗon slogan o yi no hunde nde worri ni o yi tigirigui ha joni ɗum woni ko yimɓeɓe mbaɗi hakkillaji mumen omo wawi fawde on mo yiɗi o hattanani dewgal ngal wasa tabidde taw noon hata gilli ɗi nanɗon dewgal ngal wasa wodde taw haɗani gilli ɗi nanɗon ɗum ko gueɗal e fannu goɗɗo o kadi aussi yoɓe gaccu fulti moɓe puntata yimɓeɓe saabu ɗum en jii e information ngaji kewɗi jaltiɗo henna ɓe dokkama autoji ɓe dokkama terrain ji ɓe dokkama million ngaji ɓe dokkama pariraji or taw foof ko cemte wona gonga saabu won wiyaɓe ɗo dokkama autoji sa ƴeewi somi hokki yeru en kala tan ha laaɓa o mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni gaha blende hakkunde mum e on mo gandanɗa hoorema kañum woni Fatel Sow à l' époque en jii oto moɓe jaltini wonde ko on woni mo gaha blende hokki joom suudu mum won wiɓe jusqu'à preuve du contraire jiyani oɗon joom suudu ene jogui oto ɗum firti wonde ko information ngaji jaltinaɗi gam yo yimɓeɓe gandu oɗo gorko omona waɗi fodde hakkunde mum e joom suudu makko taw noon ndeɗon fodde rewna tan koye coté média ji ɗi gandanɗa hoorema kañumen ko waɗi ɗumen trompé walla ko waɗi ɗumen influencé walla tigirigui ha joni ko homti ɗumen e nder fannu ne mbawno dararade ene mbawno wurude ene weeɓi saabu ɗum goto foof nana dogdogna ene wayno mbarode yiide tewni gam uniquement ƴettude information ko ɗum tagui aussi fake news o ne heewi
woni information ngaji di ganda hore ma ndewani lawol ene kewi sabu rum do gondor ko jirudirde information woli ko wittude dum ko gelal kadi so tawi en jewi hakkunde on mo ganda hore ma ko kany woni pap cisse e marie louise diaw mariage mo ganda hore ma fodde lewru wadama en ji marie louise diaw ne yalti wadi do he borni do bornugal endo ko dum woni ko wadiri kumal mum hunde de non fi fitudri windare ne tawno ina yudi kadi ne yade mako sa yini ci kra wonde ko endo woni don yimbe fo ba di apprécier par rapport e der information ngaji dokirade wonde gorko mako yeni mako 30 millions e parure or e autoji didi patam lami kono dum kadi holitama on information ngaji jaltudi holitama wonde dum ko halata ne tawno wiide wonde kaari wadi ni kaari nangam kaari rokki kaari nangam ko halatan wonani tigrigi ha joni e jide dum ada way wasi dum gomdinde salam gomda salam basa dum gomdinde kono kala ko gorko wadi ni debbu mum ene jari kono non wona worbe fof bay wadande rewbe men won gorko kandudo kandindo e debbo mum jet privé handini e debbo mum e tigrigi ha joni galle baado ne galle aljanne ni handini debbo mum wawde yillade fil filtudirde windare un peu partout dans le monde ya hen kono non ala de don kepde ala de don dole pour wawde wadde dum joni non so tawi wonde hande kala pindu yindire debbo yidi dum des célébrités en rorontuma media ji di fof ndogon ndog ndogna avant dum ne wade rimoraji njalta be ndokri 30 millions be ndokri 7 millions en ji hakunde marisu e on mo ganda dawrma kanyo ni bili mariage mo ganda dawrma ko dum woni ko halate ko dum woni ko jangtate a l'époque eden gandi won information ngaji rimuraji njalti en badin hen sorti en en der ko men wonde kanko marisu ko chewinoro e wo sowima ko on mo ganda dawrma kanyo ni bili be njalti ndani pour l'habitude yimbe be exactement qu'est-ce qui se passe be kalaani kadi mbele bili e marifu ene jogdi relation kono non odo mariage labini dum redundu no wodi wala wodani biddo jibina mo lo jibinaka fof e wa fof e ha joni wonde wala e wasde wonde gongdi ni kam wonde relation nan hakuna mabbe kambe dido gaga tigrigi ha joni odo mariage sabrun ko mariage o labiti dum ala ciar dum fo e wada non eden biya bo wonde heureux ménage Allah na way taw ko barke e besugo foda hen kanko e mariage uji di ganda hor ma badi e der ndudo lewru e mariage uji bennudi di fof yo Allah rokku worbe be tabitinde rewbe men Allah rokka rewbe be tabitinde tabidde e dewle men ne hadirte ne yama en ji information ngaji jeltudi tundi hakilaji yimbe hewbe dum woni ko yewtate mbele rimoraji di ko gonga kanko on mo ganda mo woni bili ko wiya wonde 7 millions o hokki dum marichu o hokki dum tegrigi parure or o hokki dum terrainji didi aywa mbele dum ene wodi wala wodani won wibe wonde o jowata ko e théâtre te e ndar théâtre eden gandi toujours artiste sebebe ene njalta ene kolla wonde ene jogi problème financièrement ne tawno en ji alima gañi ne yalti do hen par rapport aussi côté mbarodi hande ene jeya e mogiyonkoɓe ɓurɓe mawnude e nder leydi men Sénégal eywa kala jinoɗo ɗum sikara wonde kono mofti million ngaji kono wi wonde ne jogino hay probléme yobde lois mum hande actuellement wonani ɗo e nder Sénégal woni ko toon to Côte d'Ivoire voilà eywa ne yalti haali hakkunde mum probléme mum tigui rigui ajune marondi dans ce cas waɗino ɗo coow yimbe be mbi wonde dum wawata wonde parce que be ganda hore ma ko kanyum min godi weltino be yimbe be ganda hore ma hande vi lix mo badata incarner o e ko kollirto ko wawa gaste wonde jomen jogo probleme location dum hakila jabari dum kono non no yalti hokkiro don information hewbe jaltri aussi wabe ne makko ko zobe théâtre te ko yimbe tenkinbe e der leydi ndi wawde dum en ha joni mako ngo badata ngo kolliri wonde dum ko hunde wonde hay kanyum en badi subir di don probleme aji wadde non firti wonde won ko woni don joni non o do kanyum ko hen anda yimbe be ko dum gandiri dum ene wawi taw no jogi meccal gongal wala ne wawi taw wadi no dum don ene wada dum on po partout dans le monde kono yimbe be gumdo ji ko mebi be bi wonde dum ene tundi hakkilaji mbele ko jonno e gina o fuddi nade tigrigi e der on damen fewru jongu dum ko rendin o toti marichu
wala ala mbele ko hirgeji tumatan nde wonde yo imbe be gandu o ne yidi o itti tigri ko foti ni wadi ni dum o en won ruti be wibi ni o do ene gasa wonde ko wajibe bi ko 7 millions ene way taw ko 7000 wala ene way taw ko 70000 dum woni ko joom total kono total 7000 o total 7 millions o total 70000 o ko yo alla wat barke e gal on dewgal ko dum woni ko moni kala foti nyaagaade kono wora ew ko woni ciagal o don mariage par rapport bangue matériel wala bangue copareje so tawi yimbe na ciewa ciagal dido resonderbe be ciewata hen ko bele be jiddoderi wala belbe jiddoderani sen ñewi non dawle men hande e der odo saha de bandiri ko ne gandal hanki e gandal hande ni dawle hanki e dawle hande ko non wona bandiri sabu dum gandal ko hande buri hewte ko hande buri witenede andube ko hande buri hewte kono non sa rutima ciagal a anda tigrigi gandal hanki buri jogade barke e gandal hande ne tawno waliyabe be ko hanki wonno sahabaabe be ko hanki wonno nelabe be ko hanki wonno sernabe mobe wullatebe hohobe diine be ko hanki wonno hande ina wodi kono non ko barke dañata nedo tigrigi ha joni e hanki o ene gasa fetire fetire de majum en kebaade dum hande pourtant ko hande neddo ne wela fof ne wawi jangirde neddo ne wela fof ne wawi andirde ada wawi jodaade en joddaa do en do don tuma ngona e jangude alquran ha kunyala dum eden gandi dum don eywa ko hande buri newade do bangi jidde yaade internetaji ne ngodi fof fof ene wodi kono non ewe tan kon jom hakilaaji en mbele barke dañata nodo tigirge e jangde hanki o won woni jogaado hande wala ala dewle de kadi aussi ko la même chose adi neddo resirtono hay volis ñewantaaki ko humbu joom jogoro wuteji didi wuteji tati ara ena arda pada charah wona e der suudu hudo ena andi gorko mum ena wawi dañji hande fatina jango jodo suuro fatina gosi mum en rodon tuma e wa dans ce cas bibbe jibine hen bibbe mawna hen ngura hen ne taw non beewo wurdi ha fudi waare ni do wa wudu non ha maye bibbe pina pirta ne tawno jinnaabe be ene jabani tigirigi jinna dum men worbe be perde bumde yoni e duwaw ne tawno barke sipiraki moy ne resono barke ne sipiro fi do rondo leen mi adiyo barke kono barke hebre ko se men yumma no woni ne biden eywa dans ce cas bibbe be so tawi mawni njalti barke jinnaabe be ene ndewe mabbe en ro dum tuma eywa ne tawno ko yumbiraabe mabbe liggi dum e der galle babiraabe mabbe be nanya be kajjino e jinnaabe mabbe mahana jinnaabe mabbe ha joni ko en satoji en rodum tuma jinnaabe mabbe ngona e der neema ha jejjita wonde souffrance mo banno souffrir hanki dum koy fannu kono hande ay yet neddo don do naata e der dewgal ngal ko corporate woni ko ardinta ko corporate woni ko gorko hollara mo e der rodum tuma yena mo ko hay goto anda wiide e der dewgal ngal wadata hay lewru nane wonde joomel certi firti wonde fawaki e wonde e ngal don dewgal natirda hen ko sababu ne yibbe natirda hen ko sababu ne koppareje ko dum yahar non ha yimbe be hande dum woni ko kutorto ene satti do jiyata yidde ala ko yidorde sabu dum yidorde ne sababu ne ha joni jawdi ndi don dow jogi ndi nyene jawdi ndi ayyani mo fof wala ko wiyanama ayyani ko fof o fetta lalo ga rewandu wala petta lalo ga rewandu wala yaw won hakkunum ne ro dum dum non ko yidde arde wasiyade bandirabe ɓe gartir hakkillaji mabɓe surtout aussi rewɓe ɓe wuroɓe cikku wonde ko million ngaji jeenateɗi ɗi ngoni dewgal wuroɓe cikku wonde ko terreji totteteɗi ngoni dewgal wuroɓe cikku kadi wonde ko iphone aji ɗi walla autoji ɗi ngoni dewgal dewgal wona haydara so wona e yidde e respect gorko ma ko wawi jogade foof so tawi omo teddinma omo rokkuma gueɗal omo andi holko woni fodde ma sa dañimo jaggu hen tiiɗo so tawi ɗiɗi jibinde ko barkini doftoɗa mo nde poɗɗa doftorade mo ni kanko ne wonde o anda o resdaka debbo o sababu ne wonde o ɗum maltraité ɗum ko gueɗal eywa annene sa dañi debbo ma omo muñanma ko mbawɗa e ka wawa foof ko kattanɗa e ka hattanani foof ñande guirima gojji ko kanko fompontuma ɗum haɗe ndanoɗe mbiye taw mbaɗa mbatta mosde 32 dans ma ɗi foof jalta andu wonde a dañi debbo debbiniɗo e nder galle heyɗo suura heyɗo suura suurna defat defta hufnuma lela ɗon hufma jibinanma hufanma c'est pas donné à tout le monde waɗi noon
kunjiyo ton do hen ko fof ko pukareje o rujien wona dum woni dewgal galleji wona dum woni dewgal aywa million ngaji wona dum woni dewgal kalis ko nyamere ha laba gasa hodorde ko jogida dum heewi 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 ko fof hodar dum balata ko suudu wotur keblor da koy salde men goto en do don tuma dum ko gedal koy der galle goto kadi aussi ko dala aywa parir or ko yod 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 ko fof nyamera ke yarata ki sin korte tan te sa may ko don ko gaccata dum aywa auto ko yod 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 ko fof so te joli hen ni adane danger alla andi adumata ko wonde hen tan 24 heures sur 24 sabu men jogi goddum ko madara donc non wana dum woni dewgal gal ko wawde wonde hen danya hen jam danya hen alla danya hen baraji en rodum tuma ada rewra hen alla jibina bibbe be do gona ronobe do gona fajobe gacci jango jam c'est ça dum wadi non bodo wasiyo bandirabe rewbe be wurobe cikku wonde so tawi neddo neddo yidima ari e ma nyaagi mama hokkani ma million ngaji wala hokkani ma tigrigi a joni galleji hokkani ma parur oraji hokkani ma portableuji hokkani ma ha joni otoji firti wonde ko yidama ala sabu dum neddo ene yida fuf taw ko wona ternde mako ko so Allah rokkino mako yidi ko on jiyata ko o mo yidan mako buri dum ko non hunde fof yo wonde sutura ne tawno Allah di yidi sutura biyada ko hayso tawi ada rokka neddo woro nana ngotin yo nyaamo rokku taw nana tinani dum c'est quelque chose qui est très important dum woni ko jiden yewtere de bandirabe jiden kadi aussi labiren de bandirabe jiden wasiyade aussi yonta hando ne tawno so tawi neddo woni e jallungol cagaragal yo fam so juti balde hatano ko gasara hala ba cer dum non neddo o e hore mum ko eden gandi ko mayo o heddorto ron ko golle e balle te moni kala en yidi daccude besmu ngo gandan da hore ma so tawi yiyama ma wi wonde o wujjani ne tawno sa tawi mo jere taw da ko jinnabi ma non badre ko sibbe so tawi ko tara hen wala njarro be njafo ne tawno kalori bi jo jombara o fujo heewdo la kala to lan kedi do woni ga hen ko gidi mon seydi mo diji woni tonto camera ro ko mor nandite dum wona gongol kongol won to kon hol lawol gongol eden nyaago bajire e bawdum wasaro dum bongol ne tawno halde ha jorto ko jabanede ja wor jejjire wor like wono kala jeebdo yo wat like wala partager wala abonné ne tawno eden gandi dole li ngoko ndiyam kono dolam ko onon ne tawno fuddi ko dental pol je yidango te kala ko yena ko lan take kala ko rendi wala hersa itina gela merci video bu gëna poser video musu Titonde TV Titonde TV e DJ du Titonde koy ni.